dendagal daratɓe en kala ɗo gonɗon e gondirɗo mi salmini on eyyi ko ha farake artude oɗo sen men YouTube Ilimane Ka ko wiide on rek oɗon mbawi wat aimé mbaɗon partagé e kadi mbaɗon abonné ko jagui mbaɗe abonné bandiraɓe fulɓe tedduɓe mbaɗe abonné kala mo ganduɗa aɗa yiiɗi vraiment ɗi vidéo ji jawtaɗe ɗiɗi ɗo foof haɗa ɗi laara ñande kala ko ya waɗ abonné tawa kala vidéo mo nahnaɗo ɗo tan on mbawat wat bénéficié o ɗon vidéo e inchallah par ce que ko pulagu tan liggantoɗen ma en mbaɗɗo recevoir aussi artiste aji nalankoɓe e artiste aji nalankoɓe mawɓe e nder dinguiral he foof inchallah e en yewtida e mumen ko fati e fina tawaji men ma en keɓɗo kadi ko fati e ɓe ganduɗa ko joomen gande joomen gande ɓe ganduɗa ko pulagu tan ɓe ligganto ɓe gara ɗo ɗum ɗon foof noon inchallah ma on dañin ɗo e nder dinguiral he mi salmini on mi juurima on mi weltanima on aca wiide rek mbaɗe abonné mbaɗe abonné no fewi mbaɗe abonné assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu